mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki moɗum ɗom kaji moɗum majolde moɗum hadatami daka secukaku hebama mamangu danyama oto hen ko adama yetta musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gunas TV calminali teddude fewde mon kala ɗo mbawɗon tawede juhliɗi sikki ala gonɗen koye ñalawma altine na hawri e nogas lewru avril hitande ujunaji ɗe nogas e jeegom tawi konngol amen waynoto ko ɗo e Daka mo Médina Gounass hitande ujunaji ɗe nogas e jeegom ko yettude Allah no fewi noon eɗen gandi ko aadi kala subaka e nder Daka o eɗen piila yewtere nde guinnirɗen turu yurmede ko yettude Allah no fewi noon woni fandare yewtere nde noon ko yettade e dakaji serembe meɗen ɓe gandantuɗa eɗen jogui jorto so tawi en jettima e muɗumen eɗen mbawi andude ko woni asli Daka kono kadi eɗen mbawi andude ko woni asli dental ngal ha eko nandi hen ko yettude Allah no fewi noon e nder Daka hitande ujunaji ɗe nogas e jeegom ko tongoɗe ɗiɗi woni ko jarteɗen tawi oɗo ñalawma hande yewtere nde addi men ko ɗo e Daka mo gandantuɗa ko ceerno meɗen ceerno Seydi Alaji Ali Thiam eɗen gandi ko yettude Allah no fewi eɗen mbawi wiide ko kanko woni ko fuɗɗi Daka ceerno men siciraji diine koye makko woni ko ƴettude ko fewte Daka e ko nandi hen ko yettude Allah no fewi noon e nder Daka ceerno men Seydi Alaji Ali Thiam eɗen ɗo e Daka ceerno men ceerno Mouhamadou Siraji Thiam mo ceerno Alaji Bassirou Thiam radiallahu taala anhu ko yettude Allah no fewi noon addi men ɗo e nder ñalade hande ko yewtide e makko ko fewti e Daka ko ɗum je sababu e nder ñalade hande garɗen ɗo gam huccodirde ceerno caggal nde dartiɗen mo ndeɗo yewtere noon ɗum noon en dokkamo konngol tan mbasen junnade o salmina bandiraɓe ɓe caggal muɗum kadi mbawen huccinde namde ɗe sahorte weleddeɗe bisimilla ceerno bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa radi anil qutbil maktum sayyidina ahmad ibn muhammadin tijani radiyallahu anhu en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe yewtere nde yewtere turi yurmede rawane alhamdulillahi rabbil alamin turi yurmede darama no fewi saabu min woodi ɓe kawrumi kalni kam eno daranno turi yurmede ɗum noon aɗa andi o aduna no wayi yajjini hande yaha hedde Europe en kawra e neɗɗo wimami yima e Gunas TV kadi e turi yurmede fitti ko yewtere nde rawane nde waɗi fayida no fewi nan en calmini bandiraɓe kala keɓoyɗo larde yewtere nde en calmini ɗum kadi en mbi Allah worku en kadi wattude ni mo wuuri bisimillah tigi jarama no fewi ceerno Seydi Thiam ɗum no musidɓe tedduɓe ko enen kala keddi calminali ɗi ceerno en natanat yewtere nde comme no mbiruɗen ni eɗen gandi koye aset sappo e jeetati lewru ndu gonɗen ndu avril woni ko Daka mo Médina Gounass jooɗa wadde hande ko balɗe tati gonɗen e on ɗon Daka ko yettude Allah no fewi noon so tawi wiyama Daka ceerno namdal amen garwaniwal emin jiiɗi andude holko woni Daka hayso tawi wona mana to banggue konngol ngol holko jabtoɗa Ousmane Daka konngol ngol fayda yimɓe fof joni no gandi ko ngol firti lugatan to banggal ɗemgal to no fof eɗen gandi Daka ko firti hande eyyi manan noon to banggal maana Daka o eyyi ko ɗum woni ko namdete ɗum kadi woni ko kaleten nde wonno hay sa ƴetti ɗo comcima e bagasuji ma jaaɗa ladde jooɗiɗa hayso ko bañowo no waɗa Daka eno anda ko ɗon lasli low konngol ngol itta ko anma enen ko mbaɗeten ɗo ko Daka mbaɗeten ɗo maana mum ɗum woni ko kaleten maana Daka ay ñanden eɗen jogino jewte ha kalɗen hen wasiyaji ɗi Seydi El Hadji Ali wasiyino ceerno en wasiya goto o Daka eno hen e wonno Daka o ko e juuɗe makko yiya kanko Seydi El Hadji Ali ɗum kadi no fuɗɗorino ni eɗen keewi haltude ɗum so en mbi ɗo en kaltan ɗum no Daka fuɗɗorini tan wontata ko yewtere wonde kono maana Daka tan ko yaade e nder ladde no kaldunoɗen ñande mum ni wasiyaji ɗi ceerno wi yo yimɓe ndew e Seydi El Hadji Ali wasiyi ceerno holɗum jaggugol jamaji ɗi ha tiiɗa ɗum ko wasiya l'islam fof wasiyi neɗɗo
to tijjaniya wasiyade en wasifaji meɗen to jama yo ɗi mbaɗa to jama ɗum ɗon ko enen e tijjaniyankoɓe fof ndendi ɗum wasiya goɗɗo o daka noon ko kanko Seydi El Hadji Ali o suɓi ɗum pour nehirde pittali ɗi feedo e Allah ɗum woni daka mana konngol ngol ko ƴettude yimɓe ɓe nawaɓe ladde e nder balɗe sappo ɓe telɗa toon hakkunde maɓɓe e Allah ɓe mbaɗa ɗon sirru sayru maɓɓe no ɓe ngabbirta fewde e Allah ɓe janga Qur'an ɓe mbaɗa salatul fatih ɓe keɗo waajuji ceerno en kamɓe français en koɓe mbiyata lavage cerveau lawƴude ngaandi ɓe lawƴa hen ngaandiji maɓɓe kala ko wonno hen eɗen nganndi no moteur oto waɗete ni recyclage lawƴe ha laaɓa wonta moteur keso pul ɗum ɗo daka ko noon waɗat neɗɗo recyclé haqqille ma o fof kadi arta e Allah ɗum waɗi so ɗum yonti tan a yiyat neɗɗo o welto no andi woni koye wiidoyde ittude ko woni ɗumɗoji iwil mayɗo yalta watte iwil keso no oto o fotata weldude ko noon daka waɗata neɗɗo kala nde koɗɗa tawata kaɗa yaadi e courage goɗɗo nde wonno ko aɗa ƴefti toon aɗa lawƴa toon ha laaɓɗa eyi aɗa fuɗɗito hoore ɗum woni maana konngol ngol ko jeehe waɗon tarbiya mo ruhiya to nder ladde to e nder ɗeɗo balɗe sappo nden nganndi noon suufiyankoɓe adana eno mbaɗatno ɗum jahatno ladde kono wona dental ko goto tan yahata ƴeewa ɗo wimmo wona e wimmo he eno rewa Allah nganndi almameɓe hewɓe e suufiyankoɓe ko woni imama Ghazali en ɓe ngannduɗaa ko kañum en ko e muɗum suufiyankagal ruttete ɓen fof mbaɗino ɗum jehi ladde fodde duuɓi sappo to ladde to eno ndewa Allah pour ha lawƴa hoore muɗum lawƴa ngaandi muɗum Allah ɓola heddo e muɗum kono Cheikhna Ahmad Tidiane ari o itti to Allah ko ngannduɗaa eno haɗa yimɓe wadde ɗen ɗon geɗe fof eno tampina ɗumen ko ya won e nder galle maɗa gonda e sukaaɓe maɗa gonda e yimɓe ɓe taw ngaani maɗa ndi eno lawƴo ha laaɓa cer jarani kaɗa yaha ladde aɗa waɗa ɗum fof o itti yo noon Seydi El Hadji Ali en ngari ɓe ngartirani yo yimɓe njaa ladde tan gona toon no ɓeeɗa ngoniranno ni kono ala hunde so yehi ha hirɗi tan ko ma histitine ɗum addi daka o kono yimɓe ɓe mbawa teeldude e Allah balɗe sappo ɗe kam dutto e ɗum nde wonno so hunde so yehi ha wayi no hiɗɗan ni tan la budda adde kone histitine ɗum woni maana daka o eyi maana daka o Seydi El Hadji Ali kañum fanditi hen ko tarbiya ruhiya ko neede pittali ɗi faade e Allah e nder ɗeɗo balɗe sappo ɗe jogo jomum hitande nde fof eyi wona jomum sarsama ha heewi e nder hitande he fof eno laaɓi eno wawi liggade kadi ko nani toon ko e ko no yiiri wonirani ɗum wona e muɗum eyi ɗum woni maana o tigi ko hedde ɗon tan namdala men gongal ngal wonata eɗen nganndi suufiyankoɓe ɓe goto fof ina jogii no nehirta dental muɗum walla ina jogii sayrudu yarata enen noon seeremɓe dental ngal ɗo holko serndi ɗum ceerno so tawi min jiɗi namdade banggue nehirɗe ɗe holko serndi eyi nehirɗe suufiyankoɓe fof ko gotum ko Cheikhna Ahmad Tidiane kono noon ceerno fof no jogii no nehirta holko addi ɗum sa ƴeewi aya Qur'an o goto tan sinwanun wa gayri sinwan tusqi bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli o wi ko ndiyam e o wi ko mbaadiji o wi huɗo ko e ɗum ɗo o fof ko ɗum mbaadiji ɗi noon kadi eɗi ceerti kañum fof e wonde mbaadiji ɗi kono ko ndiyam gotam tan ɗam ndiyam woni ko ɗi jarnete ko e dow masalan tan mbaadiji ɗi holko sendi ɗum sa wi ɗo mango tan kala façon mango naati hen kono noon mango geref nan toon mango seenuje nan toon mango ne toon ɓendoyta ko ɗum eɗi ceerti kono fof noon ko yalti ko e leñol mango he tan ɗum ɗo ne fof ko Cheikhna Ahmad Tidiane kono noon façon ŋaji ɗi eɗi ceerti wono faddilu ba'daha kadi ala ba'din fil ukuli wono faddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli faami meɗen ɓurna fof ko mango kono jiya oɗo mango ɓuri welde oɗo mango te noon ko ɗum ɗo o goto
ay no way sertude ko ni seereɓe ɓe ne mbayi fof ko Cheikhana Ahmad Tidiane kono noon woni fof nehirɗe ɗe jiida kadi dahammi o jiida eyi ko ɗum serni ɗum ɗum waɗi moni e maɓɓe fof suɓi kañum no nehirta fof noon ko Cheikhana Ahmad Tidiane ko ndiyam gotam ɗam ɗo yarnira sabu ko ruhu Cheikhana Ahmad Tidiane o yarnata ruhuji ɗi fof kono noon anne ruhu ma o mbaɗa hen gref oɗa ceernajo ara kañum suɓo senuji oɗa ceernajo ara suɓo wonno manggo normal hankkadi moni fof eno yiɗiri enen noon seereɓe meɗen ɓe ko oɗo noone oɗo façon ko oɓe cuɓati en ɓe cuɓi ɗum noon to Allah to ɓuri laabde ɓe mbaɗi ɗum manhaji tarbiya maɓɓe ɗum woni laawol no ɓe nihirta eyi eɗen nganndi manhaji meɗen laawol meɗen ko laawol sunna Seydil Hadji Ali en kamɓe ɓe ƴeewaani nannude yimɓe ɓe e zicruji ɗi ngannduɗaa maarifa billahi taw maarifa billahi o needi idaaki ɗum la budda needi ido nde joomum uditte e maarifa billahi sabu so almuudo o so udditima nde o nehaaki tan so reenaaki kadi ɗum no bonna yaadu makko hakkude makko e Allah neɗɗo faaɗoto Allah ɓuri moƴƴude ko nehe haa ɗigga nde fuɗɗo udditeede waɗi ceerno en cuɓi kañum ko yoɓe nehe almuudo o waɗa suluku makko o neha hoore makko e dow sunna nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o neha hoore makko haa o nehe haa o ɗigga e sunna nde o fuɗɗe udditeede ɗum woni ko ɓe cuɓi ɗum woni ko jiiɗaa dental ngal no wayni ko sunna tan so ari ko ɗum tan kolleteɗaa ɗum tan kadi ngal anndira kono e ndeer sunna heen on fof ko heen heɓoto sabu kala ko aldaa e sunna sellaani e diine mo aldaa e sunna ala deftere tan sunna nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ala il faut ɗi njaada kanji ɗiɗi fof kamɓe noon ɓe ngari wonnoo nde ɓe ngari nde taw ko sunna o eno manki ɗum waɗi ɓe cuɓi sunna o nihirde yimɓe ɓe sunna nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam deftere nde kam ko enen fof ndenndi ɗum no amma rewde e sunna hee ƴettude ɗum waɗa laawol mum nihirgol ɗum eɗen nganndi dental ngal wonko Allah en jogii heen hunde heerinde ɗum waɗi ɓe cuɓii ɗum ɗum seerndi ɗum kamɓe fof ko ɓe gootum kamɓe fof ko ɓe tijjaniyankoɓe kono moni fof no jogii yarirde moni fof jogii yarirde moni fof no jogii masharab mum ɗo yara ɗo neɗɗo tufnde nayi no keewi kono aynaakoɓe ɓe moni fof no jogii tufnde mum ɗo yarirta kamɓe noon ɓe cuɓani en nde ɗo tufnde nde sellunde ɗo eɗen jarna koye meɗen eɗen jarna ruhuji meɗen taw ko ndiyam celluɗam ndiyam belɗam wonaa tan tufnde nde ngannduɗaa garɗo fof ko ɗon yarnata ala ɓe cuɓii nde ɗo tufnde Madina Gounass ɗo ɓe jarni en ɗo ɗum woni ko jareten ɗo somi faami question ma o e nder ɗum tigi a jarama no feewi ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe machallah ceerno jabtima namde meɗen nde ɗo siftinde moon tan eɗen e nder yewtere wiyetede Tour Yurmede koɗo men ko ceerno Mouhamadou Siraji Thiam mo ceerno Alaji Bassirou Thiam mo Seydi El Hadji Ali Thiam radiallahu taala anhu ceerno a haali wonde nehirɗe ɗe ko yettudal no feewi noon yeeɓiyankoɓe ɓe puɗɗima famde ɗum en gartat e namdal meɗen tataɓal ngal woni hol jencude ndi gandantuɗa en mbawi dañde e seere men jencude ndi alhamdulillahi rabbil alamin ndi yaaji ndi heewi ndi limtotako ngal ɗo dental ko ngal yaltini e waliyaɓe Allah hay goto wawa wiidema ko no foti gina noon to Madina El Hadj ha Mbour ha Thilon kala ko yalti hen e waliyaɓe Allah ɗum ɗo fof ko ngal ɗo dental ɗum noon enen emeɗen jogii deftere wootere nde wi'i mu'jamu man ra'a ar-rasula sallllahu alayhi wa sallam waaji gooto misranaajo waɗi deftere nde e mbo tongi heen yiiɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam taw ko gite mumen njiiri nelaaɗo walla alaa ko e koyɗi o nawi ɓe noon haa fayida ɗum woni fodde temedere neɗɗo embo limtaɓe embo haala mbo limtaɓe embo haala embo limti heen hay Cheikh Ibrahima Niass nde njiimi e deftere nden haqqillam o fof woni ko e Madina nde wonno ko haalata toon ko fof rewi e Madina no haalirta no ɓe jiirata nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam taw ko waliyaaɓe mawɓe enen ɓe jiiten ɗo ɓe goonga ceerno ɓe Madinaaɓe jiiton ɗo eno mbaɗɗo e welooji eno ndoga ɓe fof ko waliyaaɓe Allah ɓe ɓe jiiten ɗo ɗum saɗa anndi ɗum gila adan a annda ɗo miijimi haqqillam tan mbimo o jooni sonno o arno Madina
emo winda yiiɓe nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o heɓanno ɓuri temedere neɗɗo taw o yaltaani Madina o waawaa gasuude e noon kam ko hasru aduna o fof o fiɓi ɗon sabu tijjaniyankoɓe e ko wonaa tijjaniyanko fof emo haali te noon enen ɗo tan Madina ɗo ko limtiton ko fof so a renndini so hawri kay e ganduɗo ma limtanmo gotel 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 hattinma ɓeeɗo ndekete ko aduna fof renndi so tawi Madina tan eno heɓi ɗum a anndi ko Madina ko jincude muɗum heewi eɗen nganndi yiyanno yiyooɓe neɗɗo kaaddi ko ɗaɓɓata tan suufiyanke kaaddi ko ɗaɓɓata ko yiide nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam neɗɗo so yi nelaaɗo Allah tan gasi hankkadi o hisi ɗum eɗen nganndi ɗum o heewde e dental haa e subaka he eɓe ɗo haɓe keewi e ngal ɗo dental yiyooɓe nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wonaa ko joomum waawataa haalde nde wonno sirru saktataake man saawaruhu fa abda sirra munkashiran lam ya'manuhu ala al asrari ma aasha o wi kamɓe waliyaaɓe Allah ɓe kala mbo ɓe kamɓe waliyaaɓe Allah ɓe kala mbo ɓe kaaldi ɗum sirru saktoyi sirru o ɓe ngonta hoolaade ɗum e sirru sakel ɓe dokkata ɗum waɗi so joomum yettima ɗon waawataa wonde eno haalta sirruuji mbeɗi yiya nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kono noon e ɗum heewa e almude he haa o ronka jaggude hoore makko o watta han ɗum no heewi Madina ɗo mawɓe immotonoɓe tan mbiya ceerno men nde hannde wasifa o min njiiɗo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wonaa gooto wonaa ɗiɗo a waawaa limtidde ɗin heewɓe nan ɗo ɓe ngannduni ɓe nanni eno haale mawɓe kaali no njiiranoo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗon ko e jincude needi dental ngal ko jincude needi men wande ko yarirde nde comme no mbiruɗaa gasi worɓe heen noon hay e rewɓe wonaa e worɓe tan haali hay rewɓe yiyannooɓe nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no heewi tep ɗo e nder Madina maleykaaji yiyonnooɓe maleykaaji e neɗɗo haa heewi e dow misal tan gooto woodi debbo gooto meɗen nganndi mo minen kuddi galleeji amen kiiri kamɓe ko ɓe funnaange amen ɗo ko debbo moƴƴo nde Seydi El Hadji Ali fuɗɗotoo wiide dental ngal yo rewɓe ɓe mbattu muurnaade ni ko kanko Seydi El Hadji Ali joɗɗinanno siran ene mbiyata ban joɗɗini mo wonnoo ko debbo joom mbaadi itti wudere totti mo wiimo yo muurdu noddi rewɓe wuro ɓe fof paƴaama ɗo rewɓe dental ngal fof o wi on njii oɗo debbo yimɓe fof mbi eeyi e rewɓe fof mbi eeyi o wi onon fof ni jinmi mbattoron muurnoraade no o debbo muurnorii ni mi yiɗaa hankkandi yaade tan woppa ɓanndu muɗum eno yaha ɗum mi yiɗaa ɗum ñande mum ɗum fuɗɗi ko on debbo fuɗɗoraa ɗum eeyi debbo o wonnoo ko debbo laamɗo kono noon Allah ittimo e juuɗe debbo laamɗo he artirimo e almuɓe Seydi El Hadji Ali on restimo o ari haa Madina o ari Madina Alhaji o ari haa Madina ɗo nde o ruttotoo nde ceerno nani o sellaani onno ceerno en Allah ko hollooɓe ɗum hunde ceerno juuli takkosan tan naati ɗo galle ɗo ari salmindemo ceerno wimo holno wayi anno mbadduɗaa e ɓanndu o ceerno min de ko jam tan ngoni ɓanndu ndu no ɗum ɗo sinii ko geɗel gootel noon eno sohlin kam ɗo won ko njiyanmi mi anndaa ko jinneeji mi anndaa ko ɗum o wiri noon ceerno noon jele ceerno wimo aan a yiyataa jinne aan a yawtii yiide jinne a yawtii yiide seyɗaani o wiya ɓe njiiɗaano jooɗiiɗo e saramaaɓe ɓe fof maleykaaji Allah arɓe juuraade ma a yettiima e nokku kamɓe ne maleykaaji Allah ɗi ngara ɗi njuuroma malaa'ikatu rahman ngara jooɗoo njuuroma hay ko debbo oɗo debbo e ko wonaa o natoon min kam alhamdulillahi rabbil alamin wonaa wasa Allah no anndini kam heew waddaaɓe hono ɗeeɗo golwole nam ɗo Madina ɗo haa heewi e ɗum ɗo ko njencudi tarbiya meɗen o tan e neegol meɗen neɗɗo yiide Allah neɗɗo ko ma njiya Allah ne puɗɗaa yiide nelaaɗo neɗɗo ko Allah ngaddotoɗaa yiide ni njiyaa nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so tawi kay ko haa feewa ko Allah njiyata haa gasnaade njiyaa nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nelaaɗo noon woni damal ngal ɗo ndewataa njahaa to Allah to kono ko ma ndewaa ɗo njahaa to Allah to mbattaa yiide nelaaɗo jahata tan eeyi ɗum ɗo Allah waɗanii ɗum dental ngal e njencudi ndi gasata waliyaaɓe Allah no ɗo heewɓe ɓe ngannduɗaa ko ɓudbuuji ɗum no heewi e dental he ilaa yawmina haasa ene woodi
ila yawmina haza yiyoɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ngal ɗo denta en woodi ha heewi enen noon kalanten ko neɗɗo jogiiɗo zawɓu tasawuf ganduɗo holko suufiyankagal wiyata yiide ganduɗo ɗum ɗo kala mo haqqille muɗum tundi ɗum ɗo on wona on kalnoɗen enen kalnoɗen ko koye meɗen en nanduɗe e meɗen en waɗi dalilaji noon yiigol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko hunde awrande ijma'ul umma anduɓe aduna anduɓe ɓe pop ala jedduɗo neɗɗo no yiya nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan so wona noon ɓe ganduɗa kañum ko jarriboraɓe jeddi yeddugol yiigol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kono eno laaɓi en waɗi dalilaji no Cheikhna Ahmad Tidiane yiruno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en heewi teɓe almuɓe makko so tawi kadi woni almuɓe Cheikhna Ahmad Tidiane jiyata nelaɗo hol nafare lawol mum ko Cheikhna Ahmad Tidiane ko min ɓiiɓi heeɓe babu ko e laabgol Cheikhna Ahmad Tidiane almuɓe ko ɗo ɓe laaɓi ɗum waɗi kala so Cheikhna Ahmad Tidiane yehi o yaada ɗe maɓɓe somo yahato hadara Allah o yaada ɗe maɓɓe kamɓe fof ala o e o ruhuji maɓɓe ɗi jiya o yiyata toon ko ɗum woni kanko nelaɗo Allah wala e Cheikhna Ahmad Tidiane o ala mbo wona waliyu Allah mujarraduma jaggude laawol Cheikhna Ahmad Tidiane a naati e wilaya jimɗi ɓattaki kam ni en jogii no ɓe jimiri ɗum sa jaggi laawol ngol Cheikhna Ahmad Tidiane ngol tan a naati e wilaya e damal wilaya hankanti gonta ko e waliyagal Allah kala ko gollata ɗum e waliyagal Allah ɗum ko Allah rokki ɗum Cheikhna Ahmad Tidiane e jencude ndi ma en ɓeydo yaaññade hen sabu ma aroy ha kaalen wondunoɓe e ceerno e wondunoɓe e Seydil Hadji Ali ɓe ganduɗa e ceerno Ahmad Baro ha ceerno Hamme gay mawɗi jaltuttoon ɓe ganduɗa ko seedanaɓe ko yimɓe yiyoɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗo noon ɓurɗen andude ɗo Madina ɗo ene ɗo noon ha heewte yiyannoɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ndin jencude noon ko ni tan woni suufiyanke ko ɗaɓɓata tan woni ko ɗaɓɓata ndekete eɗen jogii jencude heewde taw jiida e ɗum ɗo barkeji goɗɗi nan toon ha heewi sa yi udditade nde haqqillaji ɗi no mbayi udditade hande rengol Qur'an jawdi ari ha heewi ko ceerno wiyata ko hande sikki ala e dental he ɗum yalti e dental he ala ko ngal sikkata majjere wi sikki wi eyyi ɗum ɗon firti ko ngal udditima ko fatu ari e maggal fatu ari e maggal ɓame on dañi o laaɓti ɓame on dañi o laaɓti ñande ceerno wi ɓame on dañide ko Allah no hollimo wonde dental ngal udditima ngal dañi kala hunde ñande mum Allah hollimo ɗum o haali ko ngol ceerno noon alhamdulillahi rabbil alamin yettinoma e nokku la yantiqu anil hawa o haalata e belaɗe makko ala ko Allah hollimo tan haalata nde wonno taw ɗum tima nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde o haalata ɗum de taw Allah yettinimo e martaba ko nelaɗo laɗɗo cer ndekete ko haalata fof ko e deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum waɗi o haali tigi musidɓe tedduɓe machallah ko enen kala nandi ɗiɗo konguɗi ɗi gandantuɗa machallah ko konguɗi belɗi kono kadi ko pamniɗi ɗum noon en jettiri ɗum Allah no feewi ceerno ha joni namdal amen gongal ngal waɗɗata hedde ɗon e ko yettudal no feewi so tawi min mbawi sifra ɗum comme université ma mbiyen holɓe gandantuɗa woni yaltuɓe université dental ngal taw ko yimɓe ɓe gandantuɗa ko worɓe ɓurɓe wawde heftinede dental ngal université Madina université Gounass haali université mawɗo ko université mawɗo o yalti e makko ko Allahu akbar mawɗo ɗon hay sa hoddiri tan fuɗɗoɗen Madina alhay Seydil Hadji Ali emo jogii almuɓe jannguɓe ngoni annduɓe emo jogii almuɓe ɓe janngani ngoni waliyaɓe Allah taw ko kanko tan immi udditiɓe e laawol Cheikhna Ahmad Tidiane nafon ha heewi almuɓe makko ɓe ɓenne eɗen jogii ɗum ɗo ma en mbaɗ ɗum hasru kamɓe fodde ngannduɗaa dañɓe fatu taw ko feeñi e nder jeesa yimɓe e dow tan misal ceerno Rachid Foraya ceerno Rachid Foraya alluwal makko hay gooto waawa wiidema ko ɗo o jangi so wonaa Madina Alhaji kono so a yii ko waɗi ceerno Rachid ko waɗi diwan che'ru makko mbaddataamo e ko wiyeteeɓe mutanabbi en jarir en ɓurɓe waawde yimde e arab ɓurɓe waawde yimde e nder arab ɓen o waddete eten noon o yaltaani diidol Madina Alhaji ko ɗum ɗon ko wilaya Seydil Hadji Ali en holla yimɓe ɓe Allah no waawni mo uddidde neɗɗo taw o janngaani hay hunde o uddita ɗum ceerno Bocar Balde Girero
eɗen nganndi no uditiri ɗum nganndi wonnooɓe e saraaji Madina Alhaji annduɓe yaaɓe janngoyɗo haa sahaa ɓeen ɓuri haaweede ceerno Bocar no Allah uditirnoomo kanko ceerno Bocar bireero eɓe kaawa uditaare nde o jogii nde te noon kamɓe ko yaanooɓe ne enen kala janngoyɗo sahal tawata ko ganndo patamlam eɓe kaawaamo ɗum ko Seydil Hadji Ali ittumo ɗa tan addimo o janngaani waɗi ɗum uditini taw jiidaa kam ceerno Hadji Mouhamadou Saïd taw jiidaa ko ɓuri heen hawnaade eɗen jannga ceerno Ibrahima Gueye imminoo ko Fuuta eno yiɗi hajjoyde ari haa Kolda hawri ɗon e musidɗo gooto on wiimo ka jiɗɗo hajjoyde o wi eeyi o wi to njahata o wi miɗo yiɗi yaade Casamance mi yaha mi awoya mi yeeya haa mi heɓa ko kajjiroymi emo wondi e Alhaji Mahamoudou on wiiɓe hade mon yaade noon njehee waliyu Allah gooto nan ɗo feeñi ɗum woni Madina Alhaji Seydi Hadji Ali ñaagoɗon mo duwaw ɓe ngari kamɓe ɗiɗo fof wonaa ɓe jammuɗo wiiɓe meɗen ngawoya kam aɗa anndi ɓe ngari e Seydil Hadji Ali Seydil Hadji Ali wiiɓe holko woni laawol moɗon ɓe kaali ɓe mbi min jiɗi yaade Casamance ɗo min ngawoya min keɓa heen ko min kajjiroyi Seydil Hadji Ali wi ɗum tan ɓe mbi on wiiɓe alaa mi ɗaccitaani on ngonee ɗo tan ayi nde ɓe ngoni ɗon maayel nasar Madina Alhaji ɗo walla ko caangol o nawiiɓe toon haade ko ɓe waawɓe aw eɓe ngawa eɓe ngadda ga wuro ga Madina Alhaji ga o waddi ɓe e ceerno Tidiane Sadiq yo jannginɓe taw ɓe janngaani hay huunde pour ɓe ngona ɗon fodde hitaande en haa wooda Seydil Hadji Ali wi hade moɗon hajjoyde wooda ko ngannduɗon seeɗa so nganndi njahon kajjoyen ayi ɓe imminooɓe Fuuta eno ngari awde Seydil Hadji Ali wattiɓe e ndeer lahasa tan wattiɓe waliyaaɓe Allah uditiɓe ceerno Ibrahima Gueye ko neɗɗo kaawniiɗo o haaliranno Jawahiral Ma'ani a sikkat tan ko mo hunjii deftere nde ɗum ne noon wonaa wonde emo haala ƴiyeɗe alaa ko ma'anaaji Cheikhna Ahmad Tidiane haalata ɗon no firirannoɗi ni yimɓe ɓe fof kaawa Seydil Hadji Ali waɗi ɗum e makko kanko ceerno Ibrahima Gueye kanko noon e ceerno Mahmoudou fof ayi yinnooɓe hajjoyde o addi ɓe o uditi kadi eɗen nganndi kanko ceerno Ibrahima Gueye nde o ari haa Madina uditaare nde o wonde nde fathundo mbo wondunoo o waliya e yimɓe annduɓe arannoo e Madina taw eno ngara ndaarde neɗɗo so a uditaama tan a yiyat annduɓe ngara ƴeewa ko mbaɗataa ko kala arɓe ɗon ɓe kaawaama ceerno Ibrahima Gueye e fathu muɗum te wonaa jammuɗo wonaa hay fuu fattu tan waɗaa e makko ko Seydil Hadji Ali waɗi e makko taw jiidaa e woɓɓe ɗeeɗo balɗe tan ceerno Alpha Oumar ko njaano ɗen to Badora on janngi ɗon tan koye duɗal o itti ɗum o otti ɗum juuɗe ceerno o wi ceerno yo toppita alhaali mum ceerno uditimo nawtimo haa Guinée Bissau leydi Badora ndi fof woni almuɓe makko ko neɗɗo pataaɗo te kadi eno haawni nde o yettii toon tan ko leydi ndi fof jaɓatno ko dañi fatu no Cheikhna Ahmad Tidiane waɗatnoo ni Cheikhna Ahmad Tidiane kala gudditiiɗo o wiyannoma yaa wuro mooɗon walla to njooɗoyoɗaa toon caraa toon laawol ngol ay ɓe cari to dental ngal eɓe keewi ay ɗum o Madina Alhaji gonɗen haalde de ceerno ko yaha ɗum haaltake ceerno ko uditi ɗon mbawɗo haalde de so a ƴeewi gure makko ɗe tan ceerno fodde 46 wuro fof ko fataaɓe tan woni heen kanje tan jaraani ke ɗen limta kaari walla kaari taw jiida e khalifa e makko ɗo e woɓɓe ɓe uditi ngasata taw jiida geɗel gotol issa gooto noon la budda kaalen ɗum haade kaalten ko uditaɓe bisimilla mawɗo gooto neɗɗo Madina ɗo mawɗo jalniiɗo ko jiyatnooɗo Cheikhna Ahmad Tidiane yiyanelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono noon wonno ko jalnooɗo yimɓe ɓe njiirimo tan ko mawɗo jalnoowo tan nganndaa ɗum e makko meeɗi yimɓe ɗo njooɗiino mbaɗa wasifa o men jamaaɗo wasifa o luuri kanko mawɗo o ko wasifa o gasi tan o noddi ceerno o wi ceerno hannde noon nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam araani e batu ceerno wimo ha o wi aha ceerno wi wadde ɓamten wasifa o ɓamta haa hoore ɗo juma mawɗo ɗo o wi ceerno Ibrahima Diallo so wasifa o luuri ƴettu torsaabu dow njiilina yimɓe ɓe ndecca aan puɗɗoɗa yimɓe ɓe ndefta e maaɗa ay e ɗum waɗe Madina ko jooni tan kono noon ko noon fuɗɗori ñannde mum on ñalowma fuɗɗi
ni woni ceerno Ibrahima watti ardade ay eɗen limannoɓe cheikhan ɓe Seydil Hadji Ali uditi en kala ceerno Ibrahima en jigiri hono makko en nan ɗon ay ceerno Ibrahima ko ɗo watti ardade wasifa o so yimɓeɓe luuri tan daɗe luuri o torsa tan foddeƴe o fuɗɗa yimɓe dewa e makko ñande mum fuɗɗi joni no yimɓe mbatti wasifa o ha gasi ceerno noddimo ceerno yimo no wayi o wi a ha ngol ɗo ɓe ngari o ari e Cheikh Tidiane ari e khalifaɓe nayi ɓe fof ngari ɗo tawtanama wadde daɗɗe yaadude wongo mana goɗɗo eyyi ɗum ɗo ko misal yo daaɗe wasifa yaade ay ndeke ko wasnode yaadude daaɗe wasifa ɗe hanno yimɓeɓe yiide nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ɗo Madina ɗo o men jama ɗo ɗo ɗum waɗi ɗum fof koye université ceerno kadi université o gonɗen haalde o e gonat ɗo ha tampa ɓe gasnata ko won toon ceerno kadi ino yiɗi hollude yimɓeɓe wonde oɗo jiyaɗo Allah mo yimɓe nangiri ɗo jalniɗo o ko jiyowo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam faama ko waɗi ko wona kamɓe waɗi ɗum ko ceerno waɗi ha ceerno holla yimɓeɓe o mo jeewi ɗon ɗon waɗa ɗo weloyel muɗum ene dawa gese eno arta ko jiyowo nelaɗo Allah hono makko en no keewi e dental ɗum waɗi ceerno suɓimo fiññini e makko wonde oɗo koye uditaɓe e lawol heeƴe e jeeya ni woni ceerno ko ɗum gasi ko ceerno yimo wona ɓe ngari ɓe o ceerno duwoɗe duwa on mawɗo eɗen gandimo eɗen gandi galle makko eɗen gandi ɓiɓɓe makko ala fof ko en ganda e makko en kawri e makko seeɗa en gurnam gasata e nder Madina sa waɗi tan no wiite rijal hawla rasul sallllahu alayhi wa sallam a waɗi tan rijal hawla Seydil Hadji Ali walla rijal hawla cheikhna e Seydi Alhaji Mouhammad Seydi ma a wat deftere mbaɗa deftere inɗe maɓɓe e no ɓe badda ma a waɗ ɗum fof ko Allah rokki ɗum ngal ɗo dental kadi noon wata en cikku ɓe jeehi tan yeehi yahaade ha ɗo e subaka he fof Allah no heddi ɗum e dental koko yaata tan ɗum iwata e ngal ɗo dental ɗum waɗi neɗɗo so annda tan neɗɗo da'iman kala mo kawruɗa zaman a wawata yiide waliyagal muɗum ene Cheikh Omar eno haali ɗum to rima ene jeeya gueɗe birnoje neɗɗo yiide waliyu Allah hawrude e waliyu o zaman o ko mo ganduɗa ceerno Tidiane waɗɗon ɗo moto ene yaha siggiri en arte aɗa andi mo tigi mbiya holno Allah rokkirta mo ɗum ɗo ay ɗum koko Allah wirna no jogui ko wirnata neɗɗo waliyu Allah walla ala gonon giƴiraɓe giƴa tan Allah uddata ɗum ɗo tan jawɗa o hanki tan mele jadanno ɗo mbaddani holno heɓirta war wiita walla haɗa e gasi ɗen gueɗe fof Cheikh Oumar o limtiɗi to rima huddudema e rendudema zamanu e waliyu o ene wirnuma waliyagal makko koma o yaha tan hankadi noon watte haala wona ayno yimɓeɓe ɗum hawiri ɗum e oɗo ceerno zamanu Seydil Hadji Ali ko ni yimɓeɓe mbiyata ɗum no wawi wonde Seydil Hadji Ali mon walla ceerno kono wonno an a hawrani hen ɗum mawni e maɗa so kadi ko yeeso ma yimɓeɓe ɗum ɗo mawno e muɗum ɗum koko woodi tan kadi koko ɓeydoto ko ɓeydoto tan eyyi mi majji e yewtere machallah ɗum no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV machallah ko garduɗen dartude yewtere nde ko foof en dañi ko namdal men gotal woni ko keddoto ɗen ko yettude Allah no fewi machallah en paami no ceerno men haalirani men ni kono ɗum noon kadi ko yettirde Allah no fewi nde wonno eɗen gandi wona moni kala wawi haalirde ɗum ni kono kadi wona moni kala famiri ɗum ni o jarama no fewi ceerno e namdal meɗen wattan wonata yewtere nde fuɗɗima gasde waktu meɗen woɗɗoyi ko yettude Allah no fewi no kalirɗa ɗo dental ngal ni to banggue sayru muɗum woni yaadu muɗum e ko nandi hen e an tan yiyande maɗa hol soynande nde joganɗa dental ngal to yeeso woni mustaqbal magal so wona joguɗo ɓurde yodde o aroy tan nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nde feeñnode sahabaɓe seeɗa o wonduno ujunnaje timmani sappo hande no foti diine o million e milliard e feccere walla milliard uji ɗum ne ko limre tubakoɓe ɓe jiiɗa l'islam fof ko julɓe fo yalti ko e ɗe ujunnaje sappo ɗe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗaccu Seydil Hadji Ali nde fuɗɗoto ko mawɓe seeɗa ceerno hamme anduɓe seeɗa puɗɗori kono ko yalti e duɗal makko he ko yalti e université Cilon o ɗum hande hay goto wawa haal ceerno Ahmadou Bamba ko seeɗa kono hande kala yaltunoɓe ɗo ɗum waɗi ceerno ne ko yalti e makko ko hay goto wawa limdude sayru maɓɓe o noon ko on yahata haaju
sayru mbo ɓe jogino on yahata ha joni ko ɓe gollanno ko ɗum woni oɗo men ceerno ko gollata en jiɗi ceerno joni e dow misal tan ceerno no immotono sehil heji ali immotono tan nanga ceerno o wiya ɗum ya Guinée Bissau jahanaka wuro kaari o nela on toon yo ya gudditoyaɗa jaam golloya ɗanngal l'islam sehil heji ali no waɗa dannoni e ceerno gila arani ay ɗum ɗon hewɓe ganda ɗum kono ceerno fuɗɗi ɗannde l'islam ko Guinée Bissau Guinée Bissau ɓe fuɗɗi wadde ɗo joni hannde eno winde eno wiye ɗanngal makko gadanal e l'islam ko Gambie kono ceerno fuɗɗi gullude golle l'islam ko Guinée Bissau eyyi ɗum waɗi ceerno no andi Guinée Bissau no andi leydi ndi no feewi eyyi ɗen ɗannule no ceerno hebli no selleji ali heblirannomo yo ya o golloya l'islam ni hebliran noon ceerno Rachid bo nde selleji ali ruttoto kanko o tawtoraka taw selleji ali nelimo kadi Guinée Bissau e ɗen ɗon nele kamɓe fof o nelannoɓe ɗin ɗon sayruji no ɓen mbaɗiranno ni ha joni noon ceerno en mbaɗirta ha joni noon ceerno en mbaɗirta ceerno Aliou Moussa ari ƴefti ɓiɓɓe muɗum ƴefti almuɓe muɗum eno nelano ya jagollo e l'islam hebla jomum wiya ɗum ya to ceerno ni ɗo yimɓe ha saoud ceerno Alkasim Bara ɓe jaato golloya so jii hajjoɓe ɓe ganduɗa ngala e nden hajju no tiiɗi ngala hajjunoɓe jaaha kajjinoya ɓe e ngala no kajjiri ɓe ay ha hande waɗi fondation ɗum ko heeɓi hen to jiidaɓe o nelannoɗo futu hatuji makko ɗi no keewi kanko ceerno ko uddi ceerno Bachir mo nelanno ɗum ɗo keedu ceerno Bachir Thiam yaada e Ahmadou Oumar Adama Sy on hewno yaadude e makko ɓe jaaha keedu taw ɗum fof ceerno suwa yaade toon taw ɓe jaaha ɓe golloya so ɓe golli ha gasni ɓe garti ceerno noon waɗa ɗannungal yahatno eyyi ceerno nelanno ceerno Ousmane oɗo ceerno o ƴettuno o hettini e ngesa he o hettini ɗum e duɗal he o hettini ɗum ɗo e wuro he ceerno Ibrahima Diallo heddoɗo kanko noon e heddiɓe ɓe ɓe jaaha ɓe naara e ladde he eɓe golla diine l'islam ɗum addi ko nden ɗum heeɓi o yeehi ko ceerno oɗo noon o waɗata hande emo nela kala no ɓeeɗa gollortono emo gollirno enen ko gimmiɗen Guinée Bissau wonani hay jonti ɗiɗi ko e nelal makko jaaɗen ndeket ko no ɓeeɗa gollirno ni noon o gollirta ɓeydoto tan sabu enen en jii ko ronkano ni e zamanuji maɓɓe hande nana newa ko ronkano e zamanuji maɓɓe zamanuji ceerno en hande e nana newa ceerno mawɗo ɗo e saraji Madina he tan tuubnatanoɓe ɓe ceerno mawɗo ronkodirno yeehi ha tampi mawɗo goto neɗɗo ceerno yahani ɓuuri laabi jeeɗiɗi pour o tuuba o ronkanimo tan ceerno Tidiane oɗo ari tuubnimo no jogii hankkadi kono arirta ko yarata ɗum ɗo wawata darade ngo fel ngo wawa darade jange ngo dari fof faama ko darde darata ngo fel ko ngo yahowo tan kadi ceerno haali wi ko heddi e ceernagal ko o wi khalifa makko ko heddi e ceernagal ko onon ɓirtata ko onon liggoto ɗum ayi hande aduna o fof no wontingal ɗo dental sabu golle ceerno ko ni noon yarata kala garoyɗo ko ni tan gollirta koko yaha tan koko golla duwa jaaba sabay daka o ko seeɗa seeɗa fu gasi fuɗɗorino hande dakaji eɗen jaaɗen ɗo Guinée Bissau eɗen mbaɗa daka faƴama jaaɗen nokku ɓen mbi no jiɗi daka ko ni tan ɓe nan yaaje tan firti ko yahata tan heddo noon hunde o technologie ni hol men noɗo ɗaminade ɗi caméra ji hay goto kono immoto ñande wotere tan Allah adda ɗum ñande fof te eno heddi ɗo hitade duuɓi ɗiɗi ma goɗɗum kesum ko a meeɗa miijade aduna no ara ɗum ara haw golle ɗe kadi koni ma won feeñoɓe golloɓe oɗo diine ha cikkama taw ha ɓe gaddana e yejidde heedi ɗi yawti oɗo ceerno yejitini en ceerno mawɗo wona ko noon Allah addiroyta yaltuɓe makko almuɓe makko liggoyo ha jejiten ɗum ko noon tan yarata ndekete dental ngal fitiri maggal ɗum woni mustaqbal maggal alhamdulillahi rabbil alamin tigi ɗum no musidɓe tedduɓe jeeɓiyankoɓe Gounass TV machallah yewtere meɗen gasi ko ɗeɗo namde woni ko keblunoɗen faade e ceerno meɗen kadi eɗen gandi malla ni machallah mbiyen o jabtima namde ɗe foof kono kadi o jabtorima ɗe no ɓuuri no cikkirnoɗen kono kadi no ɓuuri no jiɗirnoɗen foof dey nde wonno eɗen gandi machallah koɓe mbiyata ko tan so tawi aɗa namdo pamɗo tan ko yettudal no fewi ma dañen ko jiɗɗa ko ɗum noon ceerno
mataw ko ɗum ɗo komin jogino komin namdema so tawi wonko woni toon ko jinnoɗa yewtude komin namdaki ɗuma kadi ɓeydanami nen min mbawa naftorade ɗum sono wala kadi mbaydiren ha saaha goɗɗo eyyi en mbasiru yimɓeɓe tan yoɓe ndaar sabu eɗen mofti ko suuɗi surprise aji kewɗi ɗi gasata ɗum waɗi sa wi ɗo yomi haal ko miijimi taw a namdaki kamen en gimmata ko est ce que ko yettere Allah o eɗen mofti ko heewi ko fota haalede en ngal ɗo dental ɗum wawa haalede joni joni mbasiru eɗen yimɓe tan yoɓe ndewini soɓe ndewinima so Allah jaɓi kala émission garaɗo maɓe nan hen ko ɓe meeɗa nande taw kadi ko gonga ɗum itta ɗum no selli noon yoɓe ndewini eyyi so ɓe ndewinima alhamdulillahi rabbil alamin ma ɓe dañi hen ko nafata ɓe wonno neɗɗo kala ndiyam ɗam jarata ko ɗam tan tuyeteɗa neɗɗo nihiɗo e ngal ɗo dental jiɗata tan nande ko tarihi maggal jiɗa nande mawɓe maggal jiɗa nande waliyaɓe maggal eyyi ɗum noon kala jiɗɗo andude waliyaɓe ngal ɗo dental e mawɓe ngal ɗo dental yo rewi ɗum fof so Allah jaɓi ma en kilni ɗum jaltinen ha bowa fodde ko ari haqqille men no ñande fof so Allah jaɓi ma en kef ko kalden inchallah sabu gasata eyyi ɗum woni wasiya o weddi ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jarama ceerno Seydi Thiam ɗum no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e Gunas TV no ceerno wirini tan en dokkodiraɗa tan e sahaji goɗɗi saaha fof ma en gartuɗo ko yettude Allah no fewi noon eɗen mbawi rewidade sen meɗen Gunas TV nde wonno eɗen gandi kala ko fewte jewte ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Siraji Thiam so tawi en naati ɗo en jiyat ɗum kono kadi to banggue senuji goɗɗi so en jeeyi toon kadi en tawat toon jewteɗe kono enne kadi eɗen jogui makko ceeridi saabi ɗum noon eɗen daña softede e kala saaha e kala waktu arde ɗo makko ɗo kono kadi eɗen en dartinamo jewte emo jaɓana men ɗum eɗen jettiri ɗum Allah no fewi kono kadi eɗen jarnamo e on ɗon banggue nde wonno wona enen o ƴeewi ko yeeɓiyankoɓeɓe naftortoɓe jewteɗeɓe o jarama no fewi ma en gartoyɗo kadi namdo e ɗemmo wasiyaji ɗi Seydi Alaji Thiam wasino ceerno nde watti dental ngal e jungo makko ɗum kadi ma en gartoyɗo e saaha goɗɗo hani e jewte goɗɗe ɗe gandantuɗa emin keblani moon so hawrite welede jeyɗo ɗum noon en jetti dendagal bandiraɓe ɓe gandantuɗa ina batten haqqillaji mumen taweteɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala to ɓe mbawi wonde tan ñaguiɗen ɓe ko wadde commentaire uji vidéo ji ɗi wadde partagé beele ndeɗo moƴƴere Allah goto kala wawa yiide ɗum goto kala wawa naftorade ɗum nde wonno oɗo fayida ina hani yetto aduna o foof goto foof wawa naftorade ɗum ko yettude Allah no fewi noon yimɓeɓe ina nodda men e kala leyɗele eɓe kollita men wonde jewteɗe ina jotto toon kono kadi eɓe beltoro ɗum hay ceerno meɗen e hewɓe hande o ina noddamo téléphone ina kollita wonde ina ndewido ko waɗata ko wadde firti tan gueɗe ɗe ina jaaha wadde firti tan ononne kadi oɗon jogui haaju komin gone wadde ko nde wonno ko onon min mbaɗanta emin mbawno arde ɗon tan min namdo ceerno haalan min binda min deƴƴa kono noon so jii emin mbaɗa ɗum e ayawoji ɗi tan ha ɓuura wawde naftude men enen foof minenne somin dañi nafoore ononne kadi dañon e nafoore ɗum noon onon ñaago ɗon o wadde abonné wadde partagé vidéo ji ɗi dokkodiren adi sahaji goɗɗi ɗum noon en jetti Abdoulaye Ndiaye kanko heedanno men to caméra ɗo e yesso ayaw ngo ko musidɗo mo Ousmane Camara guiɗo leñol Allah jarama on jarama mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki moɗum ɗom kaji moɗum majolɓe moɗum haɗatami daka so cukaku heɓama mamango dañama oto hen ko adama yetta